Samba Sow. Mbeɗa namdo ma duɗal gaynaako holon ñalawma udditi e hol ndun lewru? Eyi, moƴƴi, a jaaraama no feewi, Ceerno Mamoudou Diallo. So tawi a namdimami holle duɗal gaynaako fuɗɗi, malla hol nden hitaande, mbawaten dañde en tan ko weltaare mawnde. Sabu mbiɗen ko huunde seeɗa e nguurndam duɗal gaynaako ngal Madina Gounass, leegal Sifaw, ko faati e duɗal gaynaako, so en cili dow seeɗa, addi miijo ngo ko Jibi Kumba Julli Ba, kay e Mamad Demba Diallo. Ko ɗum anniyaaji maɓɓe ko ɓooyi, kono miijo ngo ɓenndi, haa ɓe njokkondira e jabuwal Pulaar peeje ƴetta, golle ɗe kuccana ko hitaande 2019, 2019. Jibi nolli kaali caali ki fewna, duɗal gaynaako udditi ko ñande alkamese, naasande lewru 10, 10 ɓiiru, hitaande 2019, 2019. Ngal fuɗɗori ko 60 suka, 30 sukaaɓe worɓe, 30 sukaaɓe rewɓe, ɓeeɗo 60 fof ko Jibba yoɓanta ɗumen. Duɗal gaynaako angal waɗi rewɓe janngooɓe ɓe kikiiɗe fodde 44, angal waɗi sukaaɓe worɓe janngooɓe jamma, dawooɓe golle ñalawma ina njannga jamma fodde 30. Duɗal gaynaako angal jogii sukaaɓe feɗɗitiiɓe e Pulaar no feewi, ƴellitiiɓe hannde ɗemngal Pulaar, haalde ngal, winndude ngal, jime maggal, daarti leñol ngol, kay e coñce ɗemngal ngal. Ngal waɗi reftooji tati, ɓe njeyaama kadi e reftoyinooɓe galle Ceerno to bannge Pulaar, koye maggal yalti. Yimiyankooɓe teskaaɓe hannde, waaɓe no Bira Bari en, Ba Aissata Abou Gelaaji en, Fati Amadou Diallo, Mariata Maysour Dem, Ramata Amadou De, kay e woɓɓe e woɓɓe. Hooreeɓe duɗal gaynaako ɗaɓɓi galle mo ɓe njeyani koye maɓɓe. Alsan Saydou Diallo rokkiɓe galle. Jooni nokku o mahaama, wortaama, heddi tan ko sennge. So Allah newni, yo Allah newnu, amin. Mo wi ina haala ɓuri duɗal gaynaako, waala haalde, ñalla haalde, kono ɓure maggal ina keewi, limdotaako. Woodi ko mbo yiyaani duɗal gaynaako, mbo yettaaki duɗal gaynaako, kono mbo yiyaani ngal e ayawuuji he, on woodaani, malla mo nanaani ngal, on woodaani. So tawi a nani duɗal gaynaako, cikka woni duuɓi 10, taw duɗal gaynaako yarata tan ko duuɓi 3 e lebbi 2 e pawɗi balɗe 21. Ko ni woni no duɗal gaynaako ardi. So woni a namdimami duɗal gaynaako on arde, ko ni woni no duɗal gaynaako ardi. Kono en calmini ceerno meɗen, tawi ko giɗo Pulaar ganndaɗo, yaakaare fulɓe pawaɗo, ɗemngal Pulaar ballowo, woni Abou Mamadou Ba Jabbuwal Pulaar. Kono kadi en beltinima, tawi ko giɗo meɗen, sehil meɗen, woni Jibi Kumba Julli Ba. Eɗen mbi yo Allah junnu gurdam, wadde hen cellal e hattan. Moƴƴi ko musidɗo moɗon Sow Alassane Samba Balbel arno ɗo, waɗande ɗon cimtol duɗal gaynaako, mataw ko katantagal tan, kono wona mbawka. Jogni on camarade o to banngal camarade to ko Diallo Mamoudou, Mamoudou, omo jeeya ɗo e leegal Sifaw, kono kadi mo duɗal gaynaako. Ko Moussa Balbel jeeyaɗo ɗo e Madina Gounass, leegal Sifaw mo duɗal gaynaako. On jarama, Allah jarama.